bandiraɓe sehlaɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe daroɓe ayaw Piinditv moni kala salminama inde mum e yettode mum caggal nde jettuɗen Allah julɗen e rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam e Allah hokki en hande arde ɗo tigui e Kaël holko addi en ɗo e Kaël addi en ɗo hande ko notatade ñalawma fulɓe so wiyama ñalawma fulɓe wiye ñalawma gaynaka hande noon ko ɗo gonɗen le 27 novembre ko janggo woni ñalawma o kono ko hande tigui woni jamma Abou Diouba de waɗata ɗo e Kaël ko jamma hakkude makko e ɓiɓɓe fulɓe ɓe ko jamma hakkude makko e ñalawma gaynaka ko jamma hakkude makko e mabɓe bandiraɓe fulɓe ɓe foof notitima e keewal guure fulɓe guure Fouta ala heddiɓe Kaël nene heewi ene wi dak bandiraɓe foof gari notima nde wonnoon ñalawma gaynaka pulagu koko foti teddinde ɗum nde wonnoon pulagu kala ko farnori ko gaynaka adi farnoraki ɗum noon tagui hande fulɓe ɓe gummidima parti ɓe gummima Mali ɓe gummima Mauritanie ɓe gummima Bamako gam notitade hande oɗo ñalawma o jamma noon hande ala ko jarani Abou Diouba de ari ene arde centre uji ɗi ganduɗa woɓɓe hande noon oɗo jamma ɗanataka ha weeta koye ñalawma koye jamma he walte so weeti kadi faya ganduɗa koye ñalawma gaynaka ɗum noon bandiraɓe mbatta haqqillaji mon e Piinditv addi kaɓirɗe mum Piinditv ha yo en malama Piinditv ari kala ɗo ganduɗa ɗo ɓiɓɓe fulɓe daari Piinditv ene daro ɗon kala ɗo événement ji fulɓe daari Piinditv ne daro ɗon bandiraɓe ɓiɓɓe fulɓe mbatta haqqille mon e Piinditv kala ko wawi kewde ɗo e nder Kaël ɓiɓɓe fulɓe oɗon jeeɓa ɗum e Piinditv hano hannitini Piinditv e équipe mum fof kadi kono noon jarama Piinditv noon jehen nder ƴeewen Abou Diouba de holko addi kañum e bandiraɓe muɗum bisimilla ha yeeso ko lawol hande jamma o ɗanata hande ko jamma
hitaande dow okkon espace seeɗa mbele yimɓe ɓe mbawa okkude espace moƴƴo mbawen wadde jiɗɗen wadde ko tinne onon tan gaddimin ɗo bandiraɓe kala jiɗɗo Makki Coumba Sall Makki Coumba Diarraguel yo wi jungo ma dow kala jiɗɗo hennaɓe yo wi jungo ma dow kala jiɗɗo Samba Ndobien ka yo wi jungo ma dow Ali Dewurlen Haruna kala jalala kala jiɗɗo yo wi jungo ma dow
on jagat seeɗa yo yimɓe ɓe okku espace par ce que wonɓe caggal ɓe tinne bandiraɓe gappe ɗe dow yimɓe ɓe gappe dow ɗo ko espace kala jogiiɗo giɗo jiɗɗo gaynaka kala jogiiɗo giɗo yoɓi jungo ma dow ma ala giɗo noon yo heddo yeewe giɗam onon ɗon joɗiɗo Allah keɗe kettoɗo ɗo onon ɗon dilli waɗi jogiiɗo
aywa